bandiraɓe sehlaɓe toɓe radio jowol sare jaam hira moon hande ko ñalawma alarba hawri ko 3 lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi habruji moɗon ndemgal Pulaar to États-Unis puɗɗoɗen ɗum noon ko kanko Donald Trump e nder ko posti hande o wi wonde ko o yiɗi koye kala somalinaɓe wonɓe ɗo en jaltine leydi ndi ɗum noon kadi ne wayno ko felditi neldude garde frontiére uji toon to Minnesota. Habruji men to États-Unis ante toon to congrès no wani ko kanko Mike Johnson o fuɗɗima yiide oɗo sa joni yimɓe lundiɓe mo taw ko yimɓe de républicain ji wondunoɓe makko non fof kadi ma en ƴeewa yañade hen ƴeewen holko woni sababu muɗum. Habruji men international toon to Sénégal toon to université Cheikh Anta Diop ene wayno pelɓodiral kadi continue oɗo ñalawma alarba kadi hewɓe gañima hen e kadi ene wayno ko kanko Daouda Ngom gardiɗo jangde towde o wi wonde ko rendiniɓe ko wona probléme bourse uji jooɓa ko gueɗe goɗɗe. Habruji men international cakkitorɗen ko toon to Ukraine tugnade kadi ko kanko Zelensky ko haali o wi wonde ko délégation Amérique e délégation Ukraine naɓe kadi ma put caggal nde ɓen gumi Moscou. Cakkitortoɗen habruji men ko jokkodirde Tidiane Niang joɗiniɗen toon to Nouakchott karalla ko fati coftal balle rokka en kadi elma mo joguinen ko fati coftal balle ko ɗum woni titre uji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en gatu joni jañoɗen hen siftinɗon tan hande ko alarba hawri ko 3 lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hire moon guiɗoɗen d'abord ko fate weeyo oɗo saji joni gonɗen ko 11h jamma ɗo e Mason température joni ko moins 4 degré hawnayi kadi température ma continuer noon 1h jamma température ma montu seeɗa ma wul seeɗa ɗum noon ma wona moins 3 degré ko noon continuirta wonde moins 3 degré ha 7h du matin en ɗaɗamina noon hedde 5h subaka hawnayi ko neige seeɗa ma tella ko noon hewata ɗum noon nangue fuɗata ko hedde 7h41 ɗo e Mason ko ñalawma janggo kadi koye ɓuuɓol ñallata a wonata 8h pinneten koye moins 2 degré ko noon ñaldata ha hedde 2h kikiɗi nden wontoyto 0 degré ko température kadi ma ɓeydo baisde kadi jamma donc ma fuɗɗito e hedde moins 3 degré hedde 5h kikiɗi nde 6h yonata tawa température tellima ha wonanma moins 4 degré hedde minuit ma température ɗo e Mason yentoye mon kene wona moins 9 degré ɗum noon ko kalten ko degré ji Celsius ɗum noon ko jangol mongol ko waja tan ko fate wonande yimɓe wonoɓe yaltoɓe bowol hay wonoɓe galleji men sibabunde ɗum no ɓuuɓi hotata ɗum yarde ndiyam e kadi yemi ɓorno comci jangol ngol ardata kadi koye hendu ɗum noon ko ndeno ɗon kadi wonɓe laabi e surtout so tawi neige tellima seeɗa yante hendu du laabi ɗi tata wonande kadi ɗo kondirte e walla hayɗo yarte koyɗe ko yalti hande hesɗi kadi hono kanko Donald Trump en wayno ko pelliɗo kadi oɗo saji joni neldude militaire uji toon to Minnesota ɗum noon ko siftinde on tan ko ɗum fof kadi ko haari hakkude makko kanko e gouverneur mo Minnesota ɗum noon ko haari fuɗɗinde gila e campagne électoral woti hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi ha ko sakkiti ko ene wayno siftata ko yontere ɓende kanko Donald Trump jinino konnguɗi mettuɗi faade oɗon gouverneur Tim Walz tuyen sifade ɓiyu mo ganduɗa jonguiɗo probléme haqqille seeɗa ɗum noon kadi ko haala ganduɗa ka hay républicain ji kañumen koyemen pellinamo kono noon ko e nder ko posti hande kanko Donald Trump o wi wonde ko yiiɗi ko kala somalinaɓe wonɓe toon to Minnesota o yiiɗi ko yaltinde ɗumen e États-Unis ɗum ɗo fof kadi ko haari wonde kadi hakkude makko e sarɗiyanke goto ko gonɗo toon jeyaɗo toon to Minnesota Ilhan Omar kewɗo habde makko donc en wayno oɗo sa joni kanko Donald Trump o wi wonde e nder ko posti o wi wonde ko somalinaɓe wonɓe ɗo e États-Unis surtout wonɓe toon to Minnesota o yiiɗi ko yaltinde ɗumen leydi ndi par ce que yimɓe e wiide makko ko yimɓe kadi natirɓe ɗo henna taw natirani gonga hono kanko ancien président Barack Obama e nder konngol ngal tom haaldanno e yimɓe jeyniyankoɓe o wi wonde ko oɗo saha joni hono kanko lammo ko kanko Donald Trump hutorede département justice pour gueɗal ngal haɓirte yimɓe ɓe wiyata añi makko ɗum ko hunde hulɓinide ko hunde kadi nde o meeɗan yiɗi ɗum kanko e gurdam makko o wi nde wonno président nde ene wayno o heeɓi no feewi netare walla o heeɓi no feewi militaire uji Amérique jiiɗimo par ce que kanko hoore makko on meeɗani hutorade armée pour gueɗe kan ganduɗa parti politique o wi wonde hayso ko département justice kanko Donald Trump hutorima ɗum oɗo saha joni o yetti no feewi yimɓe wonɓe toon to département justice hayso wonen ceekama continue dartade wiide wonde ko Donald Trump waɗata ko wonta wadde ko haali kadi o wi wonde ko ene wayno ko militaire uji potani wonande pour parti wonande pour président wonande ko bawɗo wonde foof o militaire ji pour wonde ko
foti wonde ko bangu men taw nawa ɗum ɗo fof ko geɗe ɗe ganduɗa kadi kanko Barack Obama omo rentini kadi wi wonde ko woni démocratie gilal Donald Trump ari démocratie leydi ndi fuɗɗima yaarude caggal omo duwi wonde ko yimɓe ardutoɓe leydi ndi aroɓe ma dañ haqqilantagal no mbawi nawrude leydi ndi henna taw ko direction moƴƴo ko yiya e ñalawma hen wayno ko kanko Mike Johnson o fuɗɗima dañde yimɓe taw ko républicain ji fuɗɗiɓe dartade mo oɗo saha joni ɗum noon fuɗɗi noon ko gila kanko Marguerite Taylor nde o yalti yentere ɓennude nde to wiide wonde ko ene wayno ko hitande to maayi kanko hoore makko jogorani artude pour wonde candidat to banggue sud représentant ɗum noon fof noon ne wayno ko kamɓe républicain ji ko ɓuuri hewde mabɓe ɓeɗo yimɓe député ji sarɗiyankoɓe pelimi ko kanko Mike Johnson jabdemo ɗeftidemo décision uddude e congrès to ne ɓuuri lebbi ɗiɗi ɗum noon ko salade kadi hay décision ngaji ɗi ƴeftuno ko fate e billuji surtout ko fate finance ɓennid ɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko goto e yimɓe ɓe ganduɗa takkinoɓe mbiyete Elise Stefanik kañum hoorumum ne wayno ko jeeyaɗo e gouvernement walla ponnoɗo jeeyade e gouvernement Donald Trump kañum hoorumum ne wayno critique yimo wi wonde ko ene wayno ko kanko Mike Johnson ɗammini tan ko kanko hoore makko mawo natti suɓede pour gardiɗo congrès ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa kanko Stephanie ko haali ɗum donc ene wayno ko nde o haali ɗum nde noon ene wayno républicain ji woɗɗi kañumen koye kalni New York Times mbi wonde ko ene wayno ko Stephanie ko kañum hoorumum ko neɗɗo ingrate sabu ene wayno ko Mike Johnson wallimo groupe goɗɗo kadi ne wayno ko kañumen koye men mbimo kanko Mike Johnson ne wayni agenda mo jogino fof calima ɗum oɗo saha joni en jaa e ɓeɗon hono kanko représentant biyeteɗo Anna Paulina jeyaɗo toon to Florida e woɗɓe kadi ne wayno ko wayno Nancy Mason jeyaɗo toon to South Carolina ɓeɗo fof ko yimɓe ɓe ganduɗa oɗo saha joni gon koye ƴewde hol peeje ɗe mbaɗata pour beele ene mbaɗa waylo ko fate gardingu congrès toon to Washington ko wawi wonde fof kanko Mike Johnson siftude ɗo kanko ardi sud représentant ji kadi ko républicain ɗum noon ko kamɓe jogui kewendi toon to Washington e kadi ne wayno ko teskira tan ko kanko Mike Johnson kamɓe e gardugol makko toon walli hono Donald Trump gueɗe ɗe ganduɗa kala ko vorte tum fati luwaji Donald Trump ne wawi ko yiɗi fof ne wawi wortanede tummede hande ko winda toon CNN toon to Washington kadi juge goto fédéral ɗum noon e ñande talata hanki o wawi kanko hoore makko ƴeftude wadde ñawore wiide wonde ko oɗo saha joni kala yimɓeɓe immigration nangar toon to Washington DC fotani wadde so tawi kamɓe nangoɓeɓe ɓe ngala avis de recherche walla yamirore ummade toon to juge ɗum noon kanko oɗo juge wiyete ko Beryl Howell e ɗum no woni toon ko Washington DC o wi wonde ko ene wayno ko oɗo saha joni kamɓe immigration ɓe ngala droit wadde ɗum noon donc siftin ɗon tan ɓeɗo e ñawoɓe fof wonɓe ɗiɗo état ji déjà cour d'appel haalino ko ɓooyi wi wonde ko kala juge gonɗo e état o ñawore nde waɗata nde wawi ndeɗo ñawore toɗɗi tan ko oɗon état mo woni kono ala juge poɗɗo wawde haalde wadde ñawore wiya wonde ko ɗo e États-Unis no wurno par exemple ko ene immigration wawa nangude yimɓe walla wawa wadde won gueɗe won ko ɗum waɗi ha hande no fata décision mo ganduɗa kamɓe oɗo juge gonɗo toon to San Francisco hono kanko biyeteɗo Susan Sunshine mo wanno pour wiide wonde ko kala yimɓe ɓe ganduɗa ene nangunoɓe taw ko yimɓe immigré ji nangunoɓe taw kamɓe immigration ɓe cali wonde kala ko fate en rokku ɗumen liberté provisoire toon to San Francisco walla toon to Californie ɓeɗonen poti rokkede liberté mum provisoire par ce que e wiide makko kanko oɗon juge kadi ɗum ɗo ko hunde lundinde constitution ko lundinde kadi aadaji kuule États-Unis ko wawi wonde foof kamɓe département justice ɓen continue hande wiide ko waɗoɓe appel kono hande mbaɗani appel ene fada kadi so tawi kamɓe ñawoɓe walla juge hono makko en wonɓe état ji goɗɗi kañumen koye menen mbawa rendude pour wadde ko mbiyata class action taw ko kañumen fondendi pour état ji ɗi fof contre administration Donald Trump habruji men États-Unis cakkitirɗen hande ko toon to Washington tunade kadi ko winda toon to Washington Post walla to NBC News inspecteur général département défense waɗi addi rapport muɗum e rapport o kadi ko ƴewtade gueɗe ɗe ganduɗa parɗo e conversation ngaji walla haalluji kanko Peter Hegseth gardiɗo défense leydi ndi ɗi renduno e yimɓe ko kutorgal biyetengal signal e oɗon rapport kanko inspecteur général wi wonde ko Peter Hegseth haalluji ɗi haali ɗi eno surtout henno haalluji ɗi haali ko oɗon saha taw kamɓe ko États-Unis ɓe jogori bombude toon to Yemen o ɗiɗon haalluji ko haalluji
confidentiel ko donc wiyete classifié e dum non wiide makko kanko Peter Hegseth gardiɗo défense leydi o wiili kala ko woni code militaire mo États-Unis oɗon sa hande kadi ne wayno ko kanko Peter Hegseth kadi ne wayno ko kanko e gardiɗo naval leydi fof ngoni koye caɗele oɗo sa joni tawde congrès nane continue hande ne wiye wonde ko ɓe mbaɗi violi luwaji guerre ko luwaji international kamɓe koye maɓe ciññin ɗiɗon luwaji kadi ko luwaji kamɓe armée ko ɗum ɓe jangguinte yoɓe respecte ɗum noon kadi kono caggal nde kamɓe toon to Venezuela walla tufde muɗum ene wayno ko kamɓe États-Unis ɓe bombardi laaɗe ɗe ɓe mbiyata ko laaɗe ɗe ene tan bonno ko yimɓe yeyoɓe drogue walla nawaɓe drogue to nokkuji goɗɗi kono ene wayno ɗeɗon laaɗe nde pusi nde kadi yimɓe wonnoɓe hen en danno hen ene doga ɓe mbawi kadi bombarde ɗumen ɗum noon kadi ko jamiroje ummade kanko gardiɗo naval leydi ndi ɗum noon kadi tuuma hen hono kanko kadi Peter Hegseth gardiɗo défense leydi omo jeeya kadi yamirɓe ɗum ɗon ko wawi wonde foof ɗum ɗo kadi ko gueɗe oɗo saha joni hay sinde ko congrès nane continue namdade yo ɗinon vidéo ji gaddu kanko Donald Trump ko callinode ko noon ko yalti ñalawma o wi wonde ko yamiri oɗo saha joni kala vidéo ji patuɗe e oɗon incident mbaɗɗo toon to tufde gonɗo toon to Venezuela o yamiri yo ɗacciti ha hande kadi ne wayno ko holko yamiraka taw walla holko yiyaka taw kala ko congrès wonno toon lewru ma en du ko fati haaluji makko kanko Jeffrey Epstein ɗum noon ko kayitaji walla vidéo ji walla email aji kala ko wawi wonde ka ɗiɗi ganduɗa ene haala makko e nder congrès ko yamiri wi wonde ko addi 19 lewru décembre il faut ko ɗum ɗo fof yalta haalaɓe kono noon wayno ko hande hono kanko gardiɗo justice leydi ndi Pam Bandi e kanko kadi Donald Trump hay goto mabɓe ne wayno hollani sawo yamirore ɗeɗo gueɗe yo jaltu ɗum noon ene wayno ko kamɓe toon to congrès ɗum noon ko républicain et démocrate kamɓe fof eɓene continue oɗo saha joni dartademo kanko Donald Trump pour wiide wonde ko alay saago ɗeɗon gueɗe votade jaltini haalaɓe toon to Sénégal ɗum noon toon to université Cheikh Anta Diop kamɓe étudiant ji e kamɓe kadi dadiɓe ɓe laamu neldiɓe en wayno koɓe puɗɗitima haare mabɓe kadi e subaka ɗum noon tugnade ha hande rapport aji walla hande reportage mo kamɓe Dakar actualité mbaɗi ɓe mbi wonde ko yimɓe hewɓe gañima toon ɗum noon koye étudiant ji ɗi e won hen yimɓe kadi ko gañanɓe musɗe tigui wonen nawama toon to hôpital uji gonɗi toon e nder Dakar ɗum noon kamɓe étudiant ji wonɓe janggoɓe toon ɓe ene wayno ɓe mbi wonde ko bourse uji ɓe keɓatno ɗiɗo lebbi foof koko tardi ne wayno ko koye ɗiɗo halluji ɓe goni walla ko nderɗon haare ɓe goni oɗo dumum foof donc ko noon tugnade hono kanko gardinaɗo jangde toon to Sénégal on kanko biyeteɗo Dadou Ngom e nder ko haali o wi wonde ko ene wayno ko rendini laamu ngu en e ɗiɗo étudiant ji oɗo saha joni gonɗo toon to Cheikh Anta Diop wona pour affaire bourse uji ne tardi walla bourse uji jooɓaka o wi wiide makko kadi o wi wonde ko hay retard goto ɓe tinani kamɓe won yimɓe ɓe ganduɗa keɓani kalis mum e wiide makko kadi o wi wonde koɓe mbawi ni yobde pour année scolaire hitande ujunnaji 20 hitande ujunnaji 26 e wi kadi ne wayno ko bourse uji puɗɗi ko guila e mois d' octobre kala 5 lewru ko nden bourse uji yimɓe joɓete e wiide makko kadi kanko Dadou Ngom o wi wonde ko woni caɗele mabɓe koɓe nanodiran oɗo saha joni mbi wonde ko kamɓe étudiant ji ɗi ɓe mbi wonde ko alay saago ɓe keeɓa kalisaji hitande ujunnaji 24 hitande ujunnaji 25 ene kono ne wayno ko kamɓe direction bourse ɓe mbi wonde ko wawata hebde oɗon kalis tan ko yimɓe windinoɓe oɗon saha ɗum noon kadi ko tugnade kadi e wiide makko kadi décret 94 963 ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe étudiant ji ɗi wona ɗum ɓe kaali goytoto oɗo saha joni ko won kalisaji ɗi ɓe leeli hebde kono e wayno kanko ministre de l'enseignement supérieur o wi wonde ɗum wona noon woori ko wawi wonde fof o wi wonde ko Ousmane Sonko hono premier ministre mo leydi Sénégal yamiri wonde ko yoɓe mbawi haldude étudiant ji ɗi e kadi yoɓe mbawi haldude étudiant ji surtout wonɓe goɗo oɗo saha joni e grève beele mbawa réglude ɗeɗo caɗele gon toon to UCAD ɗum noon ko université Cheikh Anta Diop donc ha hande ko teskira tan toon Sénégal wona oɗon université tan université ji goɗɗi gonɗi toon surtout toon to Saint-Louis e gonɗi toon e nder région ngaji kewɗi Sénégal oɗo saha joni en jogui caɗele ko fati bourse uji men ɗum noon ne wayno hawnaki tawde kanko ministre de l'enseignement supérieur o wi wonde ko o rokki ɗiɗo précision ngaji ene wayno donc tawde kadi eɓe ɗamini joddade étudiant ji ɗi haysi won gañiɓe hen oɗo saha joni ɗum noon kadi hawnetma yetto crise o ko wawi wonde fof toon to UCAD hande ko ɓeydi ñañindeɓe ko caggal nde autoji police jamira yo nat toon to université to e ɗum noon kadi addi
addi nyanyere addi kadi beedo itijan kanyumen ko en mettindi parce que dum do ko hunde de ganda jida damin nak dum no en yetto don ko won fof wadi gañi baye journée Sénégal focal et surtout kadi kanko ma jambal jan ko ali wi won ko gañi be hen gañande grave khabruji men international hande kanko Vladimir Zelensky gonno do tonto Europe nder kadi konguddi halde jani yanko wi wonde ko délégation Amérique gonno do tonto Moscow so ummi tonto Moscow ciegalde yilino ton kadi haysindo jonde mudum e kany hakkunum e kanko Vladimir Putin la résultat ji jiadi hen en wani ko kambe délégation Amérique kadi ma jodde délégation Ukraine nabe mbawa kadi ƴewtade kadi holko gueɗe kadi de bawde waylete ko fate proposition ngaji baylnoɗi caggal nde proposition ngaji Amérique ani wayno ko kamɓe Ukraine naɓe kamɓe Europe naɓe calli ko wawde fof délégation mo États-Unis o wonno toon ko kanko Jared Kushner ɗum noon ko esum Donald Trump e kanko kadi Steve Witkoff ɗum noon ko envoyé social mo Donald Trump suɓi pour tuyen caɗele gonɗe toon de Ukraine bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓeraji jowol sare ma jokkodirre Tidiane Niang joni rokken élément makko parɗo coftal bel Tidiane Niang bisimilla musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde radiowol sare gadorɗen kabaruji men coftal bali koye nder leydi Mauritanie jencude championnat mo leydi Mauritanie Super D1 7e journée kihiɗe hande to stade Cheikh Bouydi équipe FC Nouadhibou kañum heeɓi polgue yesso équipe ASC Gendarme logguiɗiɗe ndiga kihiɗe hanki to stade Cheikh Bouydi ASC Douane kañum heeɓi polgue yesso équipe ASC Sinim logguiɗiɗe logol gotol kihiɗe hecci hanki to stade olympique mo Nouakchott FC Tabrak kañum heeɓi polgue yesso équipe KDFC logguiɗiɗe loggol gotol classement championnat mo leydi Mauritanie Super D1 7e journée ardi ɗum ko kippo ASC Douane ene jogui 17 points ɗiɗaɓo ko kippo FC Zeydan ene jogui 14 points tataɓo ko kippo ASC Pompier ene jogui 13 points championnat Fouta hitandu ujunnaji ɗe nogas joyi hitandu ujunnaji ɗe nogas jeegom ma fuɗɗo ñalawma 7 jeegom lewru décembre hitandu ujunnaji ɗe nogas joyi poule A so woni 15h GMT kippu Cidé ma hiwdere kippu Hayre Mbar 15h40 GMT Rindiaw ma hiwdere kippu Garlol 16h20 GMT kippu Thialgou ma hiwdere kippu Ganki Jeeri 17h GMT Diorol ma hiwdere kippu Bogué Bass 17h40 GMT Sorimale ma hiwdere kippu Bogué Escale poule B ñalawma 7 jeegom lewru décembre hitandu ujunnaji ɗe nogas joyi so woni 18h20 GMT Ligue Seybe ma hiwdere kippu Falakome 19h GMT Saye ma hiwdere kippu Jingue 19h40 GMT Jowol ma hiwdere kippu Tekan 20h20 GMT Mbagne ma jabbo kippu Sinthiane Diama Pottal Saket 21h GMT Dubangu ma hiwdere kippu Dawlel Coupe d'Afrique hitandu ujunnaji ɗe nogas joyi jogori fuɗɗade ko nogas e gonduɗo lewru ndu gonɗen ha 17 lewru fandudarade hitandu ujunnaji ɗe nogas jeegom ko sitinde bandiraɓe pottel garwaningol nogas e gonduɗo lewru ndu gonɗen 19h GMT pays organisateur Maroc ma hiwdiri kippu Comore guddiren kabaruji men coftal balli jencude championnat ji dunde Europe gadorɗen ko championnat mo leydi Espagne pottal kihiɗe hande Real Madrid kañum yeehe nder terre Atlético Bilbao fiɗum loggi tate ndiga kihiɗe hanki FC Barcelone kañum heeɓi polgue yesso kippo Atlético Madrid loggi tate loggol gotol championnat mo leydi Angleterre ñalawma hande kippu Leeds United kañum heeɓi polgue yesso kippu Chelsea loggi tate loggol gotol ha joni fate ndiɗon mbadi Liverpool kañum kippu Sunderland gasiri ko deke on partout Arsenal kañum heeɓi polgue yesso kippu Brentford loggi ɗiɗi ndiga kabaruji men coftal balli ko ɗo kayɗen calmini hettiyankoɓe haalirde radio to mbawi wonde foof Tidiane Niang a jarama bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare kabaruji min jogon noon hande ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma alarba 3 lewru décembre hitandu ujunnaji nogas joyyi gasi ha laaɓi siftindon ton hande ballodirɗen journal o ko Tidiane Niang karala ko fate coftal balli toon to Nouakchott yen mbaali jaam on jarama